xaali kii bu ndaw bi ñëw na caméra bu ndaw bi ñëw na caméra bu ndaw deuxième bi deuxième bi bana PSA bi waaw dañ soxla fii de da ngay soxla fii dina soxla fii deux dina am fii élément la soxla ay interview avant président de bandiraɓe yeɓiyankoɓe DSTV diaspora Sénégal en dokkino aadi bandiraɓe eɗen gadi président de la république ko garɗo hannde tawtorede jonde Dakar woni ko garawo tawtorede tindol Dakar woni président de la république woni Macky Sall en gaadi bandiraɓe tali men DS TV diaspora Sénégal ma en jaat mbadde maɓɓe en direct en juuli Allah sara ɗo ganduɗa ko woni Madina Gounass en mbaɗi départ fade Dakar en jettima Dakar joni eɗen gandi président de la république tel fof aéroport mo Tambacounda so tawi o tellima aéroport mo Tambacounda on saaha o ara mo ganduɗa kañum woni Madina Gounass ceerno Khalifa galle Alhaji Mamadou Seydou Ba ceerno Amadou Tidiane Ba ɗon o julɗi Allah sara o fadde mawɗo leydi o ara ɓe juldi ɗon Allah sara soɓe juldi Allah sara ɓe jimmo toon woni saaha woni kirndol Dakar aadi dokkanoɗo ko le 3 mois 2023 Dakar jooɗoto Dakar noon hannde so hirnata yimmoto to ganduɗa kañum woni Madina Gounass ara ɗo e Dakar julɓe gimmima Bangiyo Bang ngari jooɗima no padirano ceerno Alhaji Mamadou Seydou no padirano ceerno Ahmadou Tidiane Ba noon ɓe padiri ceerno Amadou Tidiane hannde ene arda ɗo e président de la république woni Macky Sall tawtorede jonde Dakar ene hewno wadde e ɗiɗo duuɓi président ara juulo ɗo aljuma e on saaha tawa duwaw Dakar ne fandi hikka eɗen gandi waylo gonɗo hawri président ne woni e oga diwan wi so tawi noon Dakar ne hirda o hirdirat e ceerno Ahmadou Tidiane Ba eɗen gandi ɓooyani koɓe mbayodiri to Dakar e guddital juma bopp waɗama ɓedda ari julde makko ɓe guddita juma mo jokkino ɓe guddita juma mo mahi juma gafanoɗo gudditama hande o gonɗen koye heɓlanade faadi ko ganduɗa kañum woni kirndol Dakar noon so tawi wiyama kirndol Dakar mo ganduɗa kañum woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba kañum arde mo ganduɗa kañum woni président de la république ɓe gara ɓe tawtore kirndol ngol julɓe noon gimmima Bangiyo Bang e windere nde caaleje ɗe e leɗɗe ɗe e cuuɗi pewnaɗi a wawa andude holɗo woni ɗo caali a wawa andude holɗo woni blekki a wawa andude holɗo woni boowal kala ɗo meddiɗa ñorgo samat e dow hoore neɗɗo saabi ɗum ko windere nde fof arde saabi ɗum ko bandiraɓe immade e nder jofdi bani adama fof eɗen gandi e leydi Sénégal ɓooyani won sari ƴettaɗo e leydi he eɗen gandi saaha ɓennuɗo accident aji musɗi mbaɗino ɗum saabi otoji ɗi mbiya mbaddata voyage jamma otoji ɗi jarata ko kihiɗe suba 5 heures suba ha weta ɗum tagi ñalawma hande o hewno wonde yimɓe hewɓe nawa guri mumen so tawi yimɓe ndewi guri mumen gara so tawi gari Dakar on saaha jettoɗo kihiɗe juulda e ceerno Allah sala kirnida e ceerno won waylo gonɗo hen yimɓe gari gila hanki won hen jetti gila subaka won hen kirni gila hanki e guri mumen nde yetti ɗo e subaka hen noon Allah waɗi ɓendi Dakar ga eɗen gandi so tawi no ɓe gimmodima e ceerno kañum woni Madina Gounass aɓe gara ene wawi saɗede waɗa ɓittuɗo waɗa kono hande wande waylo waɗi wonde gari gila subaka wone gari gila kihiɗe he kono kala arɓe Madina calminat mbaɗa no kewno wadde juuro so juurim on saaha ɓenna mbiya min jeehi to kañum woni Dakar ceerno on saaha ara arda e foti ardude ɓe hande noon ardata koye ɓiɗɗo galle o ardata ko ɓiɗɗo galle o ardata koye almudo galle o ardata koye dokkuɗo galle o gueɗal o ardata ko dokkuɗo galle o fodda ko liyon ɗum woni président Macky Sall min mbimo o jarama
eɗen nganndi so tawi en miijima ko ɓenni en cifti ko ɓenni wonde daha on sumi muusɗo e on sahaa ko cuuɗi huɗo wonnoo huɗo ne heewi ladde nde ne sari nden président Macky Sall ƴetti pellel kañum ne fewnude ɗeɗo caleeje mbaɗe ngaari e on sahaa caleeje pewnaama ndiyam asaama sappoor pompier ari e safrooɓe ngardi e nden ko ɓeydaama ɗum fof o yawi ɗum o wi o wattat kadi immade Dakar o ara o hawra e duwaw walla o ara o juulda yimɓe aljuma on sahaa so hiiri o ara ga ceerno uppitam mboɗo siftoro noon 2010 nde min jeehi ko ngannduɗaa kañum woni tourné président Macky Sall ene jaarni yo banndiraaɓe on sahaa omo yalti e local 2009 min potti e ceerno Amadou Tidiane Ba ko wuro ene wiyee Nganno ene yalti Nganno ene naati wuro wiyee Barmaccal noon koye commune Ndenndori ko ɗon min potti e ceerno Amadou Tidiane hakkude 10 heures jamma e 9 heures walla 10 heures 11 heures jamma ɓe mbi yomin dara haa ceerno yalta ɓe mbi min potti ceerno min naati ɗon ɗo ngannduɗaa kañum woni Barmaccal ɗo min potti e ceerno salmodiri e président Macky Sall o wimo a rokkino aadi mi wino so tawi oɗo sahaa ɓenni mami yaha mi jaarno yo banndiraaɓe ɓe ɗum ngarno mi waynadema ceerno wi mi duwima kadi ma Allah hokki sago maɗa Allah rokkimo sago makko o woni président Macky Sall woni président gadiɗo wadde déplacement arde tawtere Dakar on calendrier windama e nder leydi Sénégal on calendrier windama e palais on leydi Sénégal ɗum noon ko keɓugal wona ɗo ngannduɗaa kañum woni Dakar ɓoyata eɗen nganndi kañum woni ceerno ara e délégation muɗum tawi ko président de la République fota e yetto jooni on saha sohlal mo jaɓi yimɓe noon gimima bang yo bang e gure he e nokkuji goɗɗuɗi gardi e nokkuji mumen ɓe ngari adi hannde pewni nokkuji mumen ɗo koɗi ɓe ngari hannde guila subaka dawi e nokkuji mumen nene pewna kono sa yii Dakar no fewnira ni tantaji mbaɗaɗi e caleje mbaɗaɗe e yamirode président de la République e nden ko gonko ɗoka to banggue sécurité nden ko gonga ɗo ka to banggue safara nden ko gonga ɗo ka renoɓe to banggue jeegue nden ko gonkoɗa ka to banggue communication ɗum noon ene wiye koɗo men koɗo Dakar nana ara so tawi o ari o arda ko ceerno gaɗa koye ceerno Ahmad Tidiane min mbimo ba hande noon ko saaha goo ko yesso wongo Dakar o holliri nde tawno no mbimi ni yimɓe kewno ko dawde e guure he jettoɗo kihiɗe kirnira e ceerno kono waylo waɗi hewɓe ngari guila suba jetti Madina ɓenni gayne ceerno taw ɗumen ga ɗum woni ko jiiɗon ɗo nokkuji ɗi fof ne yiiɗi pet hande jiɓe jimmin bangyo bang wiyanoɓe yo ngar noto Dakar Madina Gounass rokkunoɓe aari en jaaha Dakar Madina Gounass arɓe notade e Dakar Madina Gounass winoɓe mamin jaaha Dakar Madina Gounass ɓen fof ngari ɓemin tini ngari e dow jaam jettima e dow jaam komin tinani taw hay saaha goto caɗele baɗɗe lawol nde tawno heewi wiyede so tawi hono oɗo kew waɗi tawi ne waɗa acide aji ne mbaɗa chauffeur ɓe doguirta seesa kono taw guila subaka ko puɗɗe nande ho en keɓani hay information goto walla hay kabaru goto ko faati e caɗele lawol ɗum noon min mbi ko ceerno duyno ko yo Allah addu yimɓe dow jaam Allah addiɓe e dow jaam eɗen ɗaɓini kadi o duwata yo Allah nawko bandiraɓe e dow jaam Allah nawko bandiraɓe e dow jaam ɗum noon ko hokku noon aadi télé mon DSTV Sénégal diaspora wi noon mamin jaa Dakar min mbino on mamin dokkon aadi kala ko woni Dakar mamin mbaɗɗum en direct jeeɓon ɗum noon en puɗɗima en direct o joni en jii délégation fuɗɗima arde wasata gona kañum woni ceerno Ahmad Tidiane arda e président de la République Macky Sall ɗum woni ko jeeton otoji puɗɗima nadde nokku o en jiiɗo coonima ɗo omo gaɗa kañum woni laafa gouverneur région mo Tambacounda woni on Mamadou Balde kanko mo wonde superfeji e woɓɓe donc eɗen mbawi wiide Dakar jonde Dakar aadi dokkano ɗo aadi o fiɓtaki ha joni ko hande woni kirnol Dakar ko musidɗo moon Aliou Kanté gorko mo Ndello Kayel tawi wonde mon en direct mon diaspora Sénégal TV ɗum noon amin calmini Karar to woni foof min gadde Mama Kanté aadi momin dokki on min pittani aadi o so Allah lamɗo jaaɓi momin garta mon ɓoyata so tawi président naahi nadde khalifa o ɓe joni momin garta mon foof kala o keeɗo mamin mbaɗo en direct e télé men ende kadi fo kaalowo dande less nde ko ɗum woni sa heeɗima ɗum hay sinno wona ñande Dakar a andata kadi Dakar yonti wono ene sañi ene regui ene laawi kadi ene gonɗi ene sañi ene regui ene laaɓi kadi ene gonɗi fof ko Dakar woni fodde koye poɗɗenaɗi fodde noppi poɗɗinaɗi fodde pittali goɗɗinaɗi gore e ladde duuɓi balɗe sappo ala ko waɗete ɗon so wona rewde Allah e jokkude endam juuren ndewen Allah jokken endam ko ɗum nde woni Dakar ko ɗum tawaɗo ko ɗum jokkaɗo ɗum noon wiide tintine bandiraɓe aadi gonɗo ɗo ha joni on aadi gonɗo
ko ganduɗa kañum woni worɓe oppoɓe galleji mumen goppa sohnaɓe galleji dalda dépasse mbiya min jaaha min gona e leɗɗe balɗe sappo min garta debbo yiyata e ga debbo nanta e ga debbo arata ga ɗum noon ko rewde Allah e jokkude nam ɗum woni ko woni daha ɗum woni komin tawi ɗo télé moon diaspora sénégal tv ɗum noon so Allah hono joomi ndewe amen maw keɓe kabaruji leɓe inchallah walluma e ɗe dardi ɗo e mawɗo men Abdoul Ba a yii daka limal sifa eyi assalamu aleykum wa rahmatullah min jetti Allah e nelaɗo muɗum min jetti seykhana amiti jarodi oɗo ceerno men siradio dine ibnu saydou radiyallahu taala anhu nde wonno ko dokkal timmugal gimmol ta Allah e nelaɗo kanko ɓe mbi woni lomtiɗo mouhammadou rasulullah sallallahu alayhi wa sallam holmo rulde yiimi e mum jaɓɗiɗo jaɓɓede Seydou Tidiane heɗo jooɗi o yaɓɓi fele Seydou Umral Foutiyu Taal halwariyu on dañi ha gueɗal alagi dañi gueɗal en jetti Allah hikane min jeeyi juma bokko leyɗele fof ngari ha ɗo gonɗen ɗo hannde galleji 34 feri naati Madina Gounass hannde e neɗo ñalade teddude yofoyde Daka Madina Gounass en 1942 ko sosa Siradio Dine Ibnu Sayd radiyallahu ta'ala o almuɗo ceerno Ahmad Baro almuɗo ceerno Hamme Baba Taw ko almuɗo ceerno Seydi Hadji Ali Aboubacry Siddiq lomti ko tijja ha ari Daka hirdama kusere nangodiri hakkude kammo e leydi funnange hirnange sahale ɓaleri fof ina naata e soro Madina Gounass juuɗo rawda Mouhammad Siradio Dine Ibnu Saydou radiyallahu taala anhu so juma juulama deftere nde sitte subaka lessari ceerno gonga Allah e nulaɗo muɗum so fana juulama deftere nde kadi sitte nder jama sera rawda Siradio Dine Ibnu Saydou lampadina lomtiɗo hande aduna o hokka médaille tawa kanko tan woni gonga ɓittowo aduna o Madina Gounass Seydal Haaji Mouhamadou Mboy Saydou e fondation ko inde mawɗo men biyeteɗo ceerno Ahmadou Bayel kanko waɗi amen fondation ardini amen lomtini min ko bamum halfinno ɗum ko ɗum yahata ɗo ha hande allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim yeɓe goɓe DSTV diaspora sénégal o nani ko mawɗo haali raysan no fulɓe kewiɗi ko dahaɗo laaɓani jonnude en jii joni poussiére o waɗi banggueji ɗi foof sa wi poussiére o noon ko président de la république naati nokku o kanko garaw ceerno Ahmadou Tidiane e payi nokku makko ɗo eɗen gandi ɓoyataɓe kebloɓe jetto calki noon koko tara banggue bang ladde nde foof sa tawi a daari ɗum a yiyat ɗum yimɓe ene jooɗi hen ɗum noon ko wi ɗon aadi moɗon mo dokkono ɗon DSTV diaspora sénégal aadi o timmi min gari joni amin kadi arrivé o gara kañum woni kirndol Daka ceerno Ahmadou Tidiane Ba o wara o arda e président de la république joni ɓe naata nokku o ɗum woni komin jogon ƴettanno on ɗo e Daka ɗen gandi ko wadde en hande golle ɗe yimɓe gimmi nokkuji ɗi foof gari e wiide on mbatte haqqille nde win ɗon DSTV diaspora sénégal mbatte haqqille yimɓe gimmi nokkuji foof gari paadi ceerno ene paadi président de la république ɗum noon gonɗon koye télé moon télé diaspora sénégal ene waɗi en direct kala gonɗa ko caggal leydi walla gonɗa koye wuuro mon a dañani arde ma télé diaspora TV ittu yewede to gonɗa ko galle maɗa kuɓa télé ma joɗɗa e ɓesgu maɗa keɗoɗa keɓat ɗo e Daka Madina Gounass aadi dokkono ɗo aadi o suttaka kirɗol Daka yonti Daka yonti koy min gari dow jaam no mbimi nani ni hewno nanede so tawi hon ɗiɗo ñalomaji dawama wiye wonko kewi sofreɓe logirta 16 kono guil subaka ko garɗen ko eɗen ndewi no kabaruji ala fof nanɗen taw hay nokku en nani taw wonɗo askida waɗi walla wonɗo caɗele waɗi walla wonɗo fitine waɗi hakkude neɗɗo e neɗɗo nde tawno nodda ko gonga nodduɗo ko noddi ko inde Allah o wiki pamon deweteɗo ala sowona Allah ñemtinteɗo ala sowona Mouhamadou ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni ko wone Daka ɗum woni ko noddira Daka ɗum waɗi yimɓe gimi bangiyo bang kala mawɗo mo jiiɗa ɗo en regguiɗi ɓiyum walla regguiɗi tanum walla regguiɗi miñum hollude ɗum ko ɗo min garanno hollude ɗum ko ɗo min tawno babiraɓe men hollude ɗum ko ɗo min gardano e babiraɓe moɗon nde min jiyani babiraɓe men nde nde min jiyani mawduɗaɓe men nde ko ɓen gaddano min ɗo min lomti ɗumen ɓe ɓetti arde ɗo onon min naggal e juuɗe mon onon sukaɓe hannde min nagga e juuɗe mon no yontande hannde jaadon e amen ɗo min jaadano e bande babiraɓe mon jaadon e amen ɗo min jaadano e mawniraɓe amen
jaaduno men ɗo min jaaduno ɓiɓɓe amen janngo so tawi min jiyaka taw ɗum wawi arde ɗo ɗum woni e woni Dakar saabi Alhaji Mamadou Saydou Ba yo waɗe Allah woni makko o sosi Dakar sosgo gonɗa ko sosgo yeɓnogo sosgo gonɗa ene wawi dartidade ene yiyo ene memo te kadi en laaɓi eɗen gandi hikka waɗi laabi 82 ko nodda Dakar ko yimɓe nooti hitande kala mbiya hikka de mo wuuri mi ƴeewa mo wuuri so yonti kadi mbiya ko anno rawane koko seeɗa ɗum noon fitti ko gonga nodda noddiɗo noddi koye gonga wiyani ndewe kam wiyani ñemtite kam mbi ko ndewe Allah ko Mahamadou woni ñemtiteɗo yo welede Allah woni makko ɗum noon min mbi on aadi momin dokkuno on to DS TV Diaspora Sénégal min dokki noon aadi toon min mbi on momin jaa Dakar min dokki noon aadi toon min mbi on momin tawtoro kinnoɗo Dakar min dokki on aadi toon min mbi on kala ko kewiɗo e Dakar inchallah lamɗo jaɓi so tawi on ndewidima télé moɗon Diaspora TV Diaspora Sénégal TV mawon keɓe hen ko laaɓi min mbi noon so tawi on ndewidima Diaspora TV Sénégal kala ko waɗa ɗo ma kew eɗen gandi nane ko mbinomi wino président Macky Sall hewno adduɗo ko julɗal juma on saaha wayde waɗa kewi jonde Dakar hikka hawri komi waɗi jillu ƴewga banggue Casamance o hawri jonde Dakar kirnoɗo Dakar waɗa o wi mi hokki noon fartangue mi heeɓi fartangue ardemi Dakar mi heeɓi fartangue tawtore duwaw mi heeɓimi fartangue juldude e moɗon juma kono kadi Allah yiiɗi kam mboɗo fecco e hawrude e kirnol Dakar mi hirde e ceerno mi ara Dakar mi tawtore e kirnol Dakar nde ko wino ko almudo galle o ko wi ko ɓiɗɗo alu galle o ko wi ko almudo galle o gomɗi to banggue balal waylo baɗaɗo ɗo tantaji darnaɗi ɗo ɗi ko darnaɗo en yiyo ko eɗen gandi ko ma gona almudo galle o tinma mbaɗa ɗum fof o rendini ɗum o gayni o wi mi waɗat déplacement mi imo toto palais to laamoɗo leydi Sénégal mi udda palais ɗe mi wiya mi yeehi Dakar ɓaadi noon ko kinol Dakar hirndade Dakar ko ceerno hirditta koye almuɓe Dakar hirditta koye julɓe rewɓe Allah joko enam o wi min komi almuɗo galle o min président Macky Sall mi hirdidade ceerno min jahat Dakar mawɓe noon gimmimi nokkuji kala ngari eɗen gandi Dakar hewno yimɓe kewno immade guri mumen ɗe ko suba jettoɗo kihiɗe so jettima kihiɗe gonɗo Madina won hen ɓenna so hiiri ceerno Sénégal garde mumen hikka mi won nane waylo waɗi e leydi Sénégal nde tawno auto ji mawɗi karama yaade jamma ɗum saabi yimɓe hewɓe kirni dawi galle guri mumen jettiɗo kihiɗe hanki hewɓe jetti kihiɗe hanki hewɓe jetti suwa hanki kala en yettiɓe nde waɗa galle ceerno juuro ɓena Dakar direct ɗum tagui hikka ceerno nena galle fadi président de la république so ari ɗum woni ko jiyatono ɗo jondelli yimɓe jooɗima ene fadi ceerno haara yamira sakkita ko sakkite wiye jonde Dakar jooɗima on saaha ɗon e futuru e gueeƴe ha salatu hankkadine Dakar fuɗɗima ɗo haade duwa ko ɗum woni ko télé mon Diaspora Sénégal TV hokki noon aadi mamin jaa min tawtoro e Dakar mamin jaa min tawtoro e kirndol Dakar min jeehi min tawtorama kirndol Dakar amin ɗo e caaleji ɗe sa daari to woɗɗi aɗa yiya yimɓe ne jooɗe less leɗɗe sa daari to woɗɗi aɗa yiya yimɓe ne jooɗe cuuɗi mumen sa daari to woɗɗi jiya yimɓe ne calligini ene jogui coursaji e juuɗe mumen sa daari to woɗɗi jiya ko jeese daneje tan labde eɗen gaari eɗen paadi président de la république ɗum noon gueɗe fof pewnama juɓɓinama joƴƴinama wiyama bandiraɓe paade ceerno men ceerno Ahmadou Tidiane Nenara ceerno men Khalifa ceerno ganduɗa Alhaji Mamadou Saydou Ba Nenara omo arda e mawɓe ɓiɗɗo leydi ndi omo arda e ɓiɗɗo galle o omo arda e almudo galle o omo arda e président de la république o wi noon kaɗon laafa alay saago ko leydi ndi rondimo somo yaha fof o yaada inde président de la république kono so tawi o naati Dakar o naatiri Dakar ko almudo galle o naatiri Dakar ko ɓiɗɗo galle o naam so tawi yitere ene yiya e so tawi namdima hanki tawnoɓe Dakar mawɗo hanki no Dakar wano leɗɗe hanki no Dakar wano e kuɗoji hanki no Dakar wano e cuuɗi e hande Dakar so tawi a wiyama hande Dakar holno wayi mbiya de dokkaɗo leydi o omo timmini gonɗo almudo galle o omo timmini mbiya de dokkaɗo leydi o woni président Macky Sall omo timmi wonde almudo dokkaɗo leydi ndi omo timmi wonde ɓiɗɗo e nder leydi Sénégal noon ɗum woni ko jiiɗon ɗo e keɓugal Dakar o hande jaydiyankoɓe gimmi nokkuji kala gari woni foof ene addi yidde tottirde kabaruji kewoji ɗo ɗi yidde hollirde image uji joɗɗi gonoji ɗo ɗi mbeɓani yiide e windere nde dental potgal dani taw ko worɓe gona e ladde balɗe sappo ene ñaama ene juula ene ndewa Allah ene jokka endam ɗum ko Dakar Madina Gounass tan tawa ɗo tan tawa ko ɗo yiya ala ñimbude ɗum nde tawno ñimbude ɗum weeɓani sa fellihi wadde ɗum koma so tawi ɓerde ma seekam ya taw Allah ko tawte toon so wona jomiraɗo jompaɗe e bawde so tawi so ɓerde ma seekam ko Allah tan tawte toon on saaha ñemtina ngal ɗo dental weeɓa ñemtinde ɗum tagui hay goto eta ɗum ñemtinde ko ɗo tan tawate
ɗo e Dakar Madina Gounass hitande kala ceerno ko ñalawma yimɓe ngara tawtire ɗo hen ko yettere Allah en naata nokkuji ɗi en jii caaleji kewɗe en tiiɗi caali ki garata walla galle garata taw a tawani ɗon ndiyam robiñi fooɗa ha yetti taw ɓen duta duko ndiyam en tiiɗi caaleji garata walla nokku garata taw tawani ɗon ndefu en tiiɗi caaleji garata taw yiyani ɗon ɗum ɗo kañum woni ko ñamete fof en timmi en mbimo o jarama en mbi kadi président de la république jarama e garal ngal mum en jii nokkuji ɗi pewnte e jonde ɗen pewnte wayata moɗen ceerno ara ɓe ngari gilnane eɓen nokku makko to wayata ɓe jalta ɓe ngara ɓe jetto nokku o soɓe jettima nokku o noon ɗo gandi ma wayli wallo hengo wat wayli wallo waɗon go ma on mbasnande dande Aliou Abdoulaye Kanté on saaha micro ma hotto so tawi micro hoti to on saaha keɓon hen ko laaɓi kabriji laaɓi ceer o fati ganduɗa kañum woni Dakar kindol Dakar koy min mbi on hirdi kindol Dakar hirdi jonde Dakar yonti min jooɗo Dakar joni so Allah lamɗo jaaɓi ɓoyata télémon diaspora Sénégal TV hokki noon aadi mamin jaa min mbaɗa on ɗum en direct ko hen ko en direct o wona min dokki noon aadi so Allah lamɗo jaaɓi heɓnoɓe arde ɓe ganduɗa wawnoɓe heɓnoɓe arde gadi tawtora Dakar o mawon jeeb Dakar o ɓe garani tawtorade kadi so tawi on mbaɗi abonné e DS Sénégal TV e on mbaɗi abonné on mbaɗi aimé kala baɗɗo abonné kala ko kewiɗo ma robin ɗum kabaruji ara e téléphone ma walla naata e télé ma YouTube mbawa yebde keɓa taxamme jaaɗo Dakar mo heeɓi jiya ko jaaɗo Dakar ɗum ɗon eɗen gandi Samin Diallo wala min ji bindol ma jarama caggal mam gonɗa min ji gonga caggal DS ba ji doften ceerno Bachir naata joni samdiranno ko e Hammedi o rewi ɗo joni waɗi kanko yeehi aɓene gara joni eɓe naata kamɓe ɓe ƴetto joni aɓene gara ɓe naata goto goto on saaha soɓe joddima on saaha ma yemlo totte ɗum gaɗa kañum woni Samin Diallo a jarama mi yi bindol maɗa ala caggalam mi salminima no fewi a waɗi abonné mbaɗa partagé mbiya mbaɗa abonné kamɓene bandira maɗa mi salminima DS TV Sénégal diaspora salminima somin keeɓini yiidema kadi ene moƴƴi no fewi tawno ɗum ne softini golle ɗe ene yolno golle ɗe kala mo ganduɗa tini ko waɗete ko yo tinti min tini ko waɗete ko min ganda tini ko waɗete ko min tinta kadi tini min tinti ɗum kadi min tini ko min mbaɗata ko min mbaɗan ɗum ko leydi Sénégal min mbaɗan ɗum ko ɓesgu Sénégal voilà ba Saydou Allah salminama salminama ma yettima min mbaɗan ɗum ko leydi Sénégal min mbaɗan ɗum ko Dakar Madina Gounass min mbaɗan ɗum ko ceerno min mbaɗan ɗum koye amen ɗum noon ko ɓawi ɗum yonti mo ganduɗa kañum woni gardiɗo DS TV diaspora Sénégal o wi ko Aliou Kanté kala ɗo ganduɗa kañum woni image leydi ndi yaaha image président de la république yaaha ɗo ganduɗa kañum woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba noddi kirgol Dakar kirndide mabɓe gondoɗe mabɓe joddoɗe mabɓe moƴƴuɗen golle ɗe ko ɗum woni ɗon o jii kalifaɓe seeɗa ɓe calmodiri aɓe jaɓɓodiri ene yooɗi ene darni kadi ene yiitini ene darni ene yiitini aɓe calmodiri aɓe jaɓɓodiri ndeysan woto fof ɓernde mum ɗuuɓi ene welti ko yi goɗɗo o woto fof ɓernde mum ɗuuɓi ene welti ko yi ɓanndu mum woto fof ɓernde mum ɗuuɓi ene yii guiɗo mum mo yiɗno yiide guila hen to hannde alani goto fof ɓernde mum ne welti ɓernde mum ɗuuɓi ene yii mo ganduɗa ko musidɗo muɗum mo yinno yiide guila hen kono hoddiɗo alay saago ma waɗa ma hono ɗum ɗo kewa so tawi ɗum ɗo keewi ɓe pottiɗo e Dakar ɓe calmodira ɓe jaɓɓodira no mbiɗen ni koye heblo wona heblo wona ngo noon ko heblanade garal gona kañum woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba heblanade garal gona kañum président Macky Sall heblanade kirnol Dakar noon tigui kirnol Dakar aadi dokkonoɗo o yonti min mbiyon télémon aadi mo hukkuno o diaspora Sénégal TV aadi mo tottuno yonti ɗum noon Sarif mi salminima haydara karara to gonɗa fa salminama mboɗen ko événement mawɗo gonɗa to de France guilnade koye ligne o gonoɗa min calmini wondima voilà ɗum noon président Macky Sall ɓoyata joni ara o arda e ceerno Amadou Tidiane kirnol Dakar de yonti bandiraɓe télémon diaspora Sénégal TV nena en direct ɗum noon oɗon mbawi wadde abonné jeeɓon kala ko kewi ɗo henne e nder Dakar voilà diaspora TV telli technicien ji mum telli caméraman uji muɗum ɓe min gaare jodɗe keɓde ƴettine bandiraɓe kala kone kewa Dakar Madina Gounass kinnomum ko yonti joni ɓoyata so Allah lamɗo jaaɓi ceerno arda e président de la république on saaha mbawa husɓade bandiraɓe on saaha ko foti sakkire on sakkire on saaha ko foti haalnede bandiraɓe haalne wiye Dakar udditama sakkitama noon ko foti sakkitede ko caggal ko adinde ganduɗa kañum woni fitroyede juule
ma haale ma yamiro totti wiye jonde Dakar jooɗima ɗum noon koye keɓɗugal wona eɗen gandi ɓoyata ɗo mbimi président de la république naata nokku o nanatamo nokku o noon ko jaatigui makko nanatamo nokku o ko ceerno makko nanatamo nokku o ko jinnaɗo makko woni ceerno Ahmadou Tidiane Ba ɗum ganduɗa kañum woni kalifa timmuɗo kalifagal mbiɗo gaare ndewe Allah gaare jemtinima Hamadou ɗum woni ko woodi ɗum woni ko bewdi ɗum tagi nane mbimi hono ngal ɗo dental weeɓani ñemtinde sibu kala ñemtinde so tawi a wayani no ɓe mbayni a waɗani koɓe mbaɗi ko a dañata koɓe dañi ko ɓayde noon weeɓani yewade no ɓe mbayni kadi weeɓani dañde koɓe dañi ko weeɓani ñemtiddeɓe ɓe noddi tan ko laabi ceerno ɓe noddi tan ko Allah rewete ɓe noddi ko Mouhamadou ñemtinte ɗum noon ɓayde ko gownodago ɓe noddi ala bawɗo ñemtinde ɗum ha nanda hen ɓe mbiyani ndewe min ɓe mbiyani ñemtini min ɓe mbiyani gonde amen ɓe wi ko ndewe Allah ñemtini Mouhamadou golle ko golle tan woni gonga ɗo Madina Gounass ɗo ɗo wuuro teddugo ɗo sa holi ɗon sa hokkama nokku ɗon a yowitta ko hay goto jowtitoɗa tan koye golle ma jowtitoɗa koye jangde ma jowtitoɗa e diine ma jowtitoɗa e golle ma ɗum waɗi hono ndeɗo jonde balɗe sappo wiye bandiraɓe yo noddiri yo joodo taw rewɓe ngala toon ko worɓe mbeɓe woni ɗon kala waktu jonɗo juule e hoore makko kala ko sakkita wirde kala ko haala kala duwawo jettinaɗo duwe ɗum noon Allah hokki en fartange ko ɓiɗɗo galle o ko almudo galle o laami leydi ndi woni président Macky Sall o wi mboɗo arano e kala saaha jultude moɗon juma mi hirda ka mi yewtude mum hande Allah hokki en fartange mi woni almudo galle o mi woni ɓiɗɗo galle o no almuɓe kirnirta jaaha kendol Dakar ni min 2023 3e mois le 3 mi hirnidare moɗon mi yaha kindol Dakar bandiraɓe julɓe bandiraɓe l'islamien koye bandiraɓe Sénégal naaɓe président Macky Sall waɗi fof ko mawni so neɗɗo waɗi ko mawni noon haalde ko mawni o teddini diine l'islam o teddini diine l'islam o hokki ɗum gueɗal kono en mbiyata o teddini pulako o hokki ɗum gueɗal nde tawno sa dañi ka heewano dañde sa dañi ɗum haala bandiraɓe gana mbaɗan ɗum o tina a tiniti wonko waɗi président Macky Sall jooɗo e nder renndo tawi o haala o hokka micro tawi huccite e makko ko télé république télé leydi fo jeeyi o haalda e men pulaar ala nantuno ɗum ko gueɗal min mbimo jaara kono kadi suɓademo ko almudo caggal nde woni président o gayni o wi komo almudo galle o mi ala kirlol Dakar wallahi kirlol Dakar de mo gaɗa kañum woni Alaji Mamadou Saydou ñanti ɗum kirlol Dakar Alaji Mamadou Saydou yoni ɗum kirlol Dakar Alaji Mamadou Saydou hokki ɗum gueɗal kono président Macky Sall noon ɓeydi hen jungo muɗum min mbimo o jarama min kewno nande ko wiye nelama min kewno nande ko wiye lomtinama kono wiye ko laamiɗo leydi ari tawtorede jonde kirlol Dakar waɗi ko moƴƴi o jarama ɗum saabi télémon DSTV diaspora Sénégal hokkino laaji momin garde moɗon momin garde mami min ndeydo gueɗe so Allah lamɗo jawi jonde ɗi ɓe jooɗima ɓe kucciti funnague joni ɓe kucciti funnague aɓe padi o ganduɗa kañum woni ceerno Ahmadou Tidiane ara arda e président Macky Sall ɓe jalta nokku o ɓe ƴetto ɗo ganduɗa kañum woni caali Dakar koye ɗum wona koyngal keɓugal wona télémon diaspora koye hen tigui woni ko en direct min dokkino on oɗon aadi ɗum noon ko keɓugal tan wona min mbi on joni so Allah lamɗo jaami mi jalta Abdoulaye Marega salminama Abdoulaye Marega voilà wimo heeɗo omo yeɓani en direct non min calminima min mbima DS TV diaspora Sénégal TV a jarama min jiimi golle min jii ɓatake minnuɗa o so Allah lamɗo jaami wattu haqqille ma e DS TV diaspora Sénégal tawi ko musidɗo on Aliou Kanté ene jogui kaɓirɗe mo ganduɗa kañum woni Mamadou Kanté e Amina Ndiaye nen to Dakar kañum woni rewido gueɗe ɗe e kañum woni bewndi laam ɓen kañum woni ko studio mo Dakar o toon woni kañum ene rewido gueɗe ɗe e kala saaha ko ganduɗa kañum woni yuɓɓi hen ɓe ko ɗum ɗo woni hubbi ko fewnite hen mbawi fewnude ɗum ko wiide on wonɓe e terrain ɓe ɗum noon wonɓe e terrain ɓe Mamadou Kanté équipe muɗum ɓen équipe mabɓe mbaɗa réglage baɗɗo fayida kono kadi wonɓe studio to Dakar ko ganduɗa kañum woni rompe marché jeudi ɗo so tawi ari ɗon tan ma taw ɗon téléma DSTV diaspora ɗum noon ganduɗa kañum woni Amina Ndiaye nen toon e mo ganduɗa kañum woni bewndi lamɓe ɓen toon kamɓe ndewinto gueɗe ɗe to banggue Dakar to banggue noon diaspora enen gandi ko karara nen toon kañum nanti ɗo wonno ko en direct caggal ɗum mbiɗen e dokkide bandiraɓe aadi so hiiri yo numen antelo so Allah holno jaami enen wona Dakar on saaha mbaɗen bandiraɓe en direct non mo rende ɓoyata joni président Macky Sall arda e ceerno ganduɗa kañum woni Alhaji ceerno Amadou Tidiane Ba ɓe gara jonde Dakar jooɗo so jonde Dakar jooɗima noon kuccante hankkadi ni ko juulu kuccante ko wirduji kuccante ko sakkidde wiye ko ɗum ɗo sakkita e wirdu ñande kala kattanɗo yo wat mo ganduɗa dañi aɗa wawi jooɗade aɗa wawi tawtirede mbaɗa ɗum wirdira noon
juulda noon ala ko waɗa ɗo ala ko nodda ɗo sonna Allah ɗo min mbiyon aadi biladi salaatu fiifaade aadi momin nokku noon min pittani oɗon aadi on aadi no woodi ha jooni inchallah rabno jaɓi noon e nganndi gillaani mawɓe enen jaha e ngara gillaani mawɓe enen e ngara aɓe jiiɗo ɓe ngara aɓe mbiya so Allah rabno jaɓi hannde mamin ndewido gueɗɗe koye riwidade min goni Daka noon Diaspora TV en direct min goni keɓogal kirndol Daka ngandi min wiyon diaspora Sénégal diaspora koye kirndol wona kirndol noon ngani ko ceerno ɓoyata imo to kañum woni Madina Gounass arda e président de la république ko en direct noon so arde e président de la république ma on jiiɗum ko président wi ko almudo galle o ko président wi ko ɓiɗɗo galle o no mbinoyi caaleji ɗe leɗɗe ɗe fof keewi yimɓe haaɓi tep aɓe padi ceerno ene arda e président de la république gonɗon koye télémon diaspora Sénégal en direct ɗum noon eɓe jeeɓon ɗum fof e kirndol Daka min dokki noon aadi so Allah ko lamɗo jaɓi kala ko kiiɗo e Daka watte ko en direct ɗum noon min goni eɗen goni en direct ɗo e Daka haɓe jeeɓen partout dans le monde aɓe mbiye min mbi président Macky Sall bisimilla makko kono mi wi ceerno bisimilla makko oɗon nganndi Sénégal won aadi dokkanoɗo hewno waɗede ko yimɓe gimmo galleji ɓuuri mumen kii suba gara jetto kiiɗi garda e ceerno ki wiyama oto jahata jamma ɓurɗe e ngari ko suba ɓenni ga padi ga ceerno holli yiyande mum ɗum ko weltare nde voilà ɗum noon télémon diaspora Sénégal ene weeɗi on juuɗe hokki noon aadi so Allah jaɓi Allah ko lamɗo jaɓi ela télé wellude so Allah lamɗo jaɓi amin ɗo ha Daha Doué kala bawɗo arde hay gonɗo Daha yo waɗ abonné waɗa aimé inchallah so Allah jaɓi ma on kadi image mamin ndewini gueɗe ɗe ɗum noon Mamadou Kanté a nani ko yeeɓiyankoɓe mbi ko wonɓe to Dakar kañum woni Amina Ndiaye e ganduɗa kañum woni Bewdi Sow aɓen to technique goɗɗo Dakar ɗo garto Dakar Madina Gounass woni ga ko Aliou Kanté gorko woni Lodou Kadiel e Mamadou Kanté ɗum noon amin padi ganduɗa kañum woni délégation ceerno ara ene arda e président de la république less caaleji ɗe keewi tep eɗen gandi less leɗɗe ɗe kadi keewi tep yimɓe enen padi ceerno mbi so Allah lamɗo jaɓi aadi biladi aadi dokkanoɗo kirnol Daka o hay goto jaɓani kirnol Daka jooɗo taw warani ndeysan ɓeɗo sagataɓe wonɓe ɓe nane nde min garata min jii hen jaara koyɗe en dogara gara tawtire wonno tawi ko jinnaɓe mumen ene gara ɗo kañum ene mbiɗo tawi jinnaɓe mumen ene gara kañum ene garat ko noon nane mbi on aroɓe hannde ɓe gardi koye ɓiɓe mumen wonno ɓen mawɓe mumen ene garatno de jinnaɓe mumen ene garatno de nangi e juuɗe mumen mbi hannde minen min naggat e juuɗe sukaɓe men min kolla ɗumen ko ɗo min tawno jinnaɓe amen ɗo noon woni ɗo ko Alhaji Mamadou Saydou Ba o holi ɗo ko Allah rewete ɗo o holi ɗo ko Mouhamadou ñimtinto ɗum woni gonga ɗum tagi hay goto ñimtinani hol ngal ɗo dental nde tawno wona hunde wemde sa wayani no mbayni a wawa dañi koɓe dañi ko kono mbayi ɓe mbi ko Allah rewete ko Mouhamadou ñimtinde ɗum saabi mbi bandiraɓe gaare kirnol Daka mon foof dogi immi e wuuro muɗum adde délégation mum addi muɗum wi min jaha kirnol Daka noon aadi dokkanoɗo yonti so daari ɗeɗo caaleji on daari ɓeɗo yi on daari ɗeɗo koye on daari ɗeɗo jeese laaɓɗe mun fof ala pottaɗo ɗo ala jeenaɗo ɗo ala biyaɗo tinno ar ala biyaɗo armin dokkuma hunde ala biyaɗo armin mbaɗama hunde goto foof ko noddago Allah nodda ari notade noddago Allah noddago ɗum noon ko wiide on télémon diaspora Sénégal TV yeeɓiyankoɓe so Allah lamɗo jaaɓi min taƴodirta e moɗon ma on jii garal ceerno ma on jii garal président de la république ma on jii jonde Daka nde no jogiri ni jeeyano no ceerno ardata e président de la république ko wi ko almudo galle o ko noon ko wi ko ɓiɗɗo galle o ko noon ɗum saabi noon ɓayde wimo tawtore e kirnol Daka min mbimo bisimno ko noon yeeɓiyankoɓe e kala saaha amin jiiɗi mbindon hen min mbawa andude ko watte ko rewi lawol walla wonko manque hen seeɗa so rewi lawol min mbawa ɓeydude walla Hamidou Ba bonjour min calmitimama jarama min jii bindol maɗa min mbii ɓatake ma nodduɗa ɗo o jarama ko wiide tan ko président Fada e arde e ceerno hande Daka DSTV diaspora amin ɗo e Daka Madina Gounass aadi momin dokku noon aadi o timi aadi mo Salif Diallo merci beaucoup Salif mi salminima aadi momin dokkuno o timi aadi o noon ɓayde timmi alay saago min mbaɗa aadi momin gadirno on aadi mo ceerno aadodirno e leñolngol aadi mo ceerno aadodirno e julɓe on aadi de yonti joni so Allah hono jaaɓi kirnol Daka ɓe mbino ko le 3 hindete so hindama le 3 on saaha sakkite so on saaha sakkitama juule futuri juule gueeƴe widuji cakkite on saaha mum fof wawa wirdude ɓe mbawa julde télémon diaspora Sénégal TV calminama Aminata Camara mi salminima juurimama joom guiji noon a salminama mama père de Nouachot a salminama no feewi Salif Diallo yooɗi mbiɗa a jarama Abou Diallo merci machallah min beltima no feewi image o noon ko Mamadou Kanté mo ganduɗa kañum woni Amina Ndiaye
mo ganduɗa kañum woni dowdi laam kamɓe jogui ɗum to banggue sawtol ko Aliou Kanté kañum woni gayni ne haalde mawɗo bandiraɓe hande o dendagal hokkiɗoɓe kabaruji wonɓe leydi he ɓe gaari ɓe ndewi e ceerno ɓe gaari notade wullago Daka ɓe gaari notade Alhaji Mamadou Seydou Ba ɓe gaari notade Ceerno Ahmadou Tijani Ba mo ganduɗa lumtiɗo moƴƴini lumtugal mo ganduɗa jonni lumtugal jiiɗo o ganduɗa kañum woni ɗo galle ceerno ɗo maadi mahani ɗo ndi tantaji darnaɗi ɗo ndi ko wondemo almudu tigui galle o e wondemo ɓiɗɗo galle o tigui jarnimo o waɗi honɗum ɗo waɗi ngal ɗo gollal waɗa ɗum ko ɓesgu Sénégal waɗa ɗum ko leydi Sénégal waɗa ɗum ko wiyoɓe achhadu an la ilaha illallah waɗa ɗum wiyoɓe achhadu anna Muhammadou rasulullah ɓen mbaɗnade ngal ɗo gollal jongal ɓe mbaɗna ngal ɗo gollal moƴƴal ɓe mbiyat noon min dokka ɗo naadi so Allah on ɗo jaaɓi so tawi président naati nokku o on saaha mbawon yiide kala ko ganduɗa ko ɗum ɗo woni kewɗo e nder less caleji he ɗum ɗo woni kewɗo e nder Daka no mbibinani caleji ɗe mbibinani e leɗɗe no mbibinani e nokkuji ɗi foof e yeeɓo min diaspora min jii bindi moɗon ko min ɗon ko kadi gonga koye mon woni min goni koye ekkade ɓe tawno o télé diaspora Sénégal diaspora woni koye ekkade kono ekkade addi mawgu ɗum saabi DG o wi jeehe toon sur le terrain kumpi toon bandiraɓe ko keɓata ko min jiiɗa wiye on jeehi Daka ma pilmon hande jalti noon janggo min jiiɗa wiye on jeehi Daka yimɓe noon ko andu ko kewi Daka min jiiɗi kala ko kewi Daka taw neɗɗo ene jooɗo suudu mum walla jooɗo galle mum yiya ko kewi Daka yiya ko waɗa he Daka ɗum noon mbaɗe en direct foof waɗama en direct so Allah lamɗo jaaɓi ko foti hen wadde en direct ne heble waɗa en direct ko foti yettine bandiraɓe yettine bandiraɓe enen gandi Sénégal diaspora koko parni camaraji mum no huuɓi ene paari en daari en sawdiri ɗo e RTS kana kañum woni mawɗo leydi o so ari arde ceerno on saaha mamin kullo on jonde ɗe gandi ngal ɗo nduɗo saldu ɗo ko saldu ganduɗa kañum woni ceerno Alhaji Mamadou Seydou ko ɗo ɓarotono ɗo o joddotono renno ngo ɗum tagi ɗum noon ceerno Amadou Tidiani Ba o roni ɗum e nduɗon saldu ndo jooɗoto ndo ɓato ndo yewtidde bandiraɓe ndo sakkitte dowuji ɗi ko ɗo de waɗete oɗo sakkitte kono ceerno jooɗoto jodde président de la république min mbiyon bisimilla moɗon ɗum noon télémon diaspora Sénégal pamon ko en direct gonɗon ɗo Daka jarama Camara Sané min jii bindi maɗa a jarama arabo ma jafɗamin no fewi noon sowona ɗum min janggat bindi ngol binduɗa ngol kono a jarama min beltima no fewi ɓaari aɗa yeeɓa oɗon mbaɗon abonné mbaɗon partagé bandiraɓe mbaɗa abonné kala jiɗɓe yebde Daka o no yaari hikka so Allah holno jaaɓi sa rewndima diaspora Sénégal TV e waɗi ko diaspora Sénégal TV e ganduɗa kañum woni télé moɗon ma heeɓen ko laaɓi ma yi ko leeri ma yi ko laaɓi wona wultintaki woni wultintaki filmitake nawe ha janggo walla ɓawa janggo heltini ala ko en direct min mbaɗan toon kala ko kewi ɗo taw wona galle ma wona salle ma aɗa jodde suwa ma aɗa jodde ɓesgu ma jiya ko kewi Daka jiya jonde Daka nana ko haalade Daka jiya ko fewjade Daka jiya arrivé président Macky Sall taw en direct jiya jonde ceerno jiya kinol Daka ɗum noon télé mon diaspora Sénégal TV adi woni dokkuno noon adi wuttide bandiraɓe min mbi noon mami dokkuno adi min dokkuno adi hande ko meilleur télé meilleur image noon diaspora on mbiyama yon mbaɗa juuɗe moɗon mbaɗon juuɗe mon no feewi e diaspora Sénégal TV e saison en France télévision saison en ɗo e Dakar ɗum noon mbaɗen ɓoyata joni mawɗo leydi o yaltida ceerno Amadou Tidiani ɗum noon mbaɗen ndi amen e réglage dañƴim réglage ɗum mbiyata ndema to en jii sécurité o ardoɓe mawɗo leydi ɓe ɓe gaari ardoɓe mawɗo leydi ɓe ɓe gaari ɓe gardi goto goto ɓe carima e dental he sa yiiɓe tan noon joni jiiya ko anda ko sa yiiɓe tan ɓe gaari nokkuji he sa yiiɓe carima ɓe carrima goto goto sa yiiɓe darima ɓe mbayi jullaji tan ɓe mbaɗi kak ganda ɓiɗɗo cadre duwaw ne yalta ganda ɓiɗɗo duwanaɗo ne yalta ganda président de la république ne yalta ono Macky Sall sa yiiɓe mbaɗi coppuli ɓe darima ɓe carima dentité ɓe mbi yimɓe carode ɓe carima ɓe ƴeewa yimɓe ɓe majjatan noon abdara yimɓe guila mabɓe ɗe boɗe coyi abdara yimɓe kono kamɓe ala koɓe ndeni sowona Macky Sall leydi Sénégal ndeysan ɓe ganda ɓe mbiya ɓe ndeni ko président Macky Sall ndeysan alay saago ɓe ndena président Macky Sall wono président Macky Sall kanko woni jaam Sénégal président Macky Sall kanko woni kisal Sénégal so dañi jaam leydi ndi dañat jaam dañowo jaam noon leydi dañ jaam on foti ko daarede on foti ko ƴeewede on foti ko teddinede on foti ko hokkede gueɗe mo ha timmi ɗum tagui ɓe daaro ɓe ndena président de la république ndeysan wono mabɓe fof no oppi galle mum ko ɓesɗo jibinaɗo en rewi e président ene yeena leydi ndi
yiɗa hay batte ko takki ko en bonne golle leydi ndi ene ñanta leydi ndi ene yona leydi ndi ko ɓen de en jeewi e président de la république ɓe jalti goto goto ɓe darima noon ɓe coppinima ɓe paadi président Macky Sall ɗum noon Fall Ousmane mbiɗa yooɗi a jarama ɓayde yooɗi an a jarama ka jodɗo noon ɓayde mbiɗa yooɗi ka jarama tellement diaspora Sénégal TV mo yoɓe mbaɗ abonné tan so Allah namno jaaɓi kala ko kewi ɗo inchallah e just e Dakar Madi Gounass maɓe jeeb ɗum wono e dokkinoɓe aari en mbiɗoɓe ma en jaa Dakar ma en tawtore kinode Dakar on aadi won mo kunuɗen aadi mo ceerno huppuno wi so Allah nam jaaɓi ko le 3e mois 2023 woni kinode Dakar ceerno firtani aadi o kono bandiraɓe kadi firtani aadi ɓe gimi bangoyo bang e jofni windere nde ɓe ngari ɗo ngam tawtorede jonde Dakar ɓe ngari ɗo ngam tawede kinode Dakar ɓe ngari ɗo noddago ceerno ɓe ngari noon haade noddago ceerno ɓe ngari noon haade noddago Allah ceerno noddi wi ko ngare defeteɗo ala sowona Allah ñemtiteɗo ala sowona Mouhamadou Yallah sallallahu alaihi wasallam ɗum tagui nane haala mbimi hay goto wawa ñemtideɓe sibu sa wayani ɗo ɓe mbayni a wawa ñemtideɓe saka daña koɓe dañi ho kamɓe noon ko mabɓe hono tiiɗi ñemtinde so tawi a jaaɓi ko Allah tan woodi weeɓa ñemtinde sumaɗo so tawi a jaɓani ɗum noon a wawa waɗi ɗum a wawa hollude windere nde ko Allah tan rewete a wawa hollude windere nde ko Mouhamadou ñemtinde a wawa dañde koɓe dañi ho kamɓe noon ko ɗum woni hokkoli winderde oni yimɓe nene pooyo bangeji foof yimɓe nene gimmo e dallande he e lefnede he ɗen pooyo holno ceerno Ahmadou Tidiane Ba yaltirta holto président Macky Sall yaltirta aɓen pooyo ɓe gimmiɓe darima baruji he holɗo président yaltirta holto ceerno yaltirta bandiraɓe joni président naati nokku o en jii hoore adine nde adima arde yimɓe gimmima darima yimɓe gimmima darima hoore adine nde adima arde yimɓe gimmima darima yimɓe gimmima darima noon keeɓi dille way kono président Macky Sall naati nokku o naatde ceerno Seydou Ba ɗum nde adan yimɓe immade darade yimɓe gimmima koye darima ɓe darima de goto fof immima darima ngam bismade ceerno ngam bismade kalifa o ene arde président de la république ɓe gimmima ɓe darima kamɓe fof ngam hokkude hurum nokku o ngam hokkude ceerno teddungal nokku o noon mbi min garat min dardo e moɗon min garat min joddo e ceerno ay ne wayno aɓen naatino goto aɓen gardo goto oɗon saaha ɓe gimmiɓe dari hewɓe maɓɓe gimmiɓe dari en ɓooyo beele président Macky Sall joɗeni walla beele makko o ara noon combat o fuɗɗima rewde ɗo so tawi a yii ɓeeɗo jamreɓe tan a yii ɗeɗo golle ganda koye président Macky Sall antiggude ganda président Macky Sall yettima yo fayi noon jooɗe goto fof kala woni yo jooɗo sa jooɗima fof a yiyat fof a faala yitere maɗa hay goto haalatama beele ko noon walla ala wona noon noon aadi o timimi yon joni président Macky Sall yetto somo ceerno yettima ɗo foti jooɗade ɗo saison addama juɓɓinama saison juɓɓinama noon fewne saison o juɓɓinama président Macky Sall ono saison jotto noon ɓayde saison ari noon mbaɗen joni jiyemɓe protocole o nene régli holno saison joɗoto saison joɗima holno heedata holno heedirta wallahi skey ba wallahi fergo ko bonani de fergo ko bonani Fall Ousmane golle joni a jarama ko wiɗon tan ko aadi o yetti joni ceerno naata nokku o naatde ɗumur galle o e président de la république wallahi ɗum fof jaaɓi wono ɓe kolli aduna ko laaɓi ɗum ɓe ngare Madina Gounass jaron ndiyam kere ɗum ɓe mayo ngulungu garon jaron ndiyam Madina Gounass Bahoru Seydou Ba Ba yimɓe fof diɓe mo darima ene foti ceerno e président de la république dare en direct télémon diaspora Sénégal TV diaspora Sénégal TV on jiide en direct diaspora on jiinata de jotani ko yimɓe ɓuuri hewde koye lesɗade he ɓe yimɓe ɓe darima ngam jaɓade ceerno awetani président Macky Sall ɗo kon hungal baru aɗa andi hen ngalo dental ko dental googa aɗa ngalo dental ko dental l'islam aɗa ngalo dental lamgal aɗa ngalo dental ɓe ko dental tigui wiya bafo wala so ɗum ba
wari wadde Sall joni ko laabi inchallah ko jaɓi télémon diaspora TV Sénégal TV télémon diaspora TV ko en direct ƴettata ɗum so Allah namɗo jawi garat ngala kañ woni président Macky Sall e ceerno Ahmadou Tidiane ko en direct gonnon ɓe jii bandiraɓe enen lebbe goto goto ɓe mbimo ceerno Cheikh mo ceerno Cheikh Baro mo Mbour joni o tilli kankone ceerno Cheikh mo Cheikh Mbour tellimo joni ɓe mbi bisimno kanko telli oɗo joni kankone bisimilla makko ceerno Cheikh mo ceerno Cheikh Baro o waɗi joni so Allah hono jaɓi jeel ko laaɓi joni président arna ceerno ɓe jetto nokku o almuɓe dari minen jaɓɓo ceerno assalamu aleykum inen Allah basen wullude basen fokkude inde Allah ko ɗum digiragal haaldi ko ɗum ngal namdi cinnoɗen inen Allah cinnoɗen inen Allah eɗen fof rawagaade men ɗum ganden ko gonɗen e dow ko inen Allah no moƴƴi gafol assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatu jolene fof ene belli ko haali nokku fof ene belli ko haali oɗo nokku haali ko ilaha illallah oɗo nokku haali ko e needi saka noon enen alhamdulillahi rabbil alamin ala ko jogiɗen sownani ala ko addiɗen ɗo sownani sabu wiya honoɗen tandiyeɓe ndeedi taɗini neɗɗo so Allah abdii ha ɗo engal ɗo ndeɗiyeki ngal lasare din Cheikh Alhaji Saïd jooɗino ley Allah lasare din Cheikh Alhaji Saïd jooɗino waɗi daawa muɗum lasare din Cheikh Alhaji Saïd wonnuno ɗo e seere ɓiɓɓe seere haalaani kam ɗo yeesono bandiraɓe jooɗe enndaraani ɗo yeeɓe hay bandiraɓe jooɗe joɗaade haa ceerno am ine wiye jooɗe ɗum ɗon yoɗaani e men bandiraɓe jooɗoɗen so tawii a yiiɗaano alaa ko fewnanduma haydara so tawii a waasi yiide gaa neɗɗo alaa ko bonnanduma haydara bandiraɓe jooɗoɗen saka jonde nde eɗen jogii heen maslahaaji sabu ceerno men eɗen nganndi so tawii yimɓe ɓeediimo e heɓu ɗum won ko lortam eɗen noon so en mbaawaa nafde ceerno ɗo en ngardaa ɗo nonde ceerno ɗum noon ciinnoɗen Allah koto hay gooto eɓen jooɗo haa neɗɗo tawa ɗum ɗon ene wiye ASP walla gendarme walla sécurité ene wiye ɗum darɗo walla jooɗo eɗen nden ɓuri ɗum arde ɗo eɗen wiye jooɗoɗo juɗɗo en ɗii bandiraɓe koto hay gooto waasi nanndetaa ɗo haala so jooɗiima ma nan ko ceerno haalata so jooɗiima ma nan ko président de la république haalata nden keɓaten nafoore jonde men ɗee ɗo wa amma darade ila luuba ina foɗɗa telle ngannde koye ɗum koko bonnata woodi ɗum alaa wonata haydara kadi ko wonaa ɗum dental men fof ina haala yo yimɓe nden to jayɗiɗi yo yimɓe nden to jayɗiɗi yo yimɓe nden to jayɗiɗi sabu eɗen nganndidaaga yehiima haa ɗum ɗo ustii e daaga he eɗen nganndi huɗo ko ustinooma duuɓi ɗi e daaga he kono huɗo ko arti sabu nganndude baasi ɗi ɗum noon reetede jeygol ngol ɓuri himɓude ɓuri mawɗude fof tawa heetaade gonɗo jeyde walaa ɗum haali seeɗe ɓe nanɗo ko kaalata
Ti woni yimɓe nder ɗo mo dillani yimɓe darima kono ɓe jokkima goro goro gam jaɓare ceerno e tentere yimɓe darinomo anda ko jande ɓe mbiyano kono wonde gam jaɓare ceerno ni DSTV diaspora ni ɗon waɗi en direct e Manda TV kañum wi waɗa en direct sala holɓe jaaɓi dewinde Manda TV ese Manda mon mbaɗon abonné mbaɗon aimé mbaɗon partagé Manda TV wonan ɗo ko rendugo ko en direct kanko DSTV ko en direct mi waɗa sala jaaɓi mbaɗe abonné Manda TV meme koloso kadi mbinde mbaɗe partagé kadi mbinde commentaire o Manda TV yo yaaru yeeso ɗon ɗo waɗa yeeso jarama merci Manda TV DS TV en direct email mbaɗe partagé voilà Ousmane Fall jarama moƴƴi golle maɗa ɗon ko wiɗo tan Ibrahima Sadie naatino ko sa yi ɗum ɗo ko ganduɗa ko goɗɗo Amadou Sall naatino ko onade ceerno Ahmadou Tidiane ɗotanana so en jiɗo musidɓe siɗi fof gari e gardi e télémen voilà Aliou Ba viwu jarama moƴƴi bindol maɗa Aliou Ba merci
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا
إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Sora la ngel, sora la o anda mo fay do. Dara dum sora la non. Ya dindo set Suleiman. Ya bindo set. Ya bindo set. Yo. Gasi. Go ahead. Huh? Hedi Beda Beidu set pour ba bureau normal. Sam la tolo Voilà. C'est bon. Abdini set. Voilà, pour oro ba musido mu lubore musido. Voilà. C'est bon. OK, ouais. Ah, c'est bon. OK, mi do ka ba de mi yam ko se ilbo jodo. Oyima. Par exemple, affaire ko awara texte nan afam affaire oyima masal. Si dewni masal. Nga def ramas jël parleur nando wadan hay do eda. Be way nawdi do filo sax. Angami. Nangudo. bu dee film day mag Mobile ma Non, fallait moy rek do. non bu dee TV il faut baaxul ambiance lay Voilà, jël ambiance nan jël ramas tan jam ñal wala. Gasi. Ayir mana ala haykat. léegi yow fekkee Non, so al men min dar. Ato agas. Non, masal. yow fekkee foofu noonu am na keneen xam ne moom yor na jege na yor na ko benn micro mu dej xam nga rek moom da ngay dem Ko la du problème ko. Gaay dañu non non xam ko somor bay. Yow fofu sa micro rek ñu la koy. Dugul. nga ñu Press khalifa du ñu nak. Fonto na. An Aliou. Hi? Wajibe régibe no régio. Hey. Régio. Hey. Mira. Aholo wadi adret. Kumdo. Icha non kala mena mom telephone aba men bitto tan. Tuna do men bonnat. Allah jige giron. Ko dum non dana ku pason gam. Ku pason haaju fudi malde. Image ya. ci wàllum liggéey bi rek lañ Pour avertir rek ngeen di Wala awara sora nen parce que nan bari sa ay. Wima nan bari sa pay. So kali ha ana. ala ko mo yow Yow ndaxa do kas kas ala heb tam. Wala garam bu. comme si les fële lay jóge yow boo amee jàpp nga yóbbu bracelet léegi moo lay yóbbul ko léegi fale amul solo fale yow sa kaal fu mu jóge si les fële jóge am nga kaawlu bu ak yow bii fu mu jóge bii fu mu jóge fu mu jóge fële bii moo dem boobu moo lay jox
yow ngay ma ngay fi mu nekk nii maa ngi am son yaa ngi am ma xam son bu mu jógee non si rési bi fële non kii bi micro bi Aliou ya Tidiane non Bida dar na micro goro kalam dio ana jida be napam jida ko non do kam do la karto Aliou hala kala hebande ko defaram de fatam jida ko faram dio Ibrahim Jali wala len bonni mari an sa ngel to ke non non fi kay rési waaye def ñuy tek seen ñoom ñooy kii ñoom dañu koy yóbbu yàlla Ibrahima waaw dégg naa ko léegi émission nana émission wala dum seen wat oro ka bu ko salam so c'est bon Ibrahima hal c'est bon wana mono do boto wana mono ko wana c'est bon kono kon yow yadu wajibe yimbatru do estere gite mono ono ko wotu haare ko e badamo sai traffic ko gummina goddo soko do Thank you.